أحل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. جومي راوي ولدو يا محمد لقولك هم مالا او نبيكم يتتاؤنا اخبركم يتتاؤنا بخير قرب من ذلكم كما تنمرنا المسبور انا من الشهوات. Jomi rawi woy tata en na ko kuri ibbo e limta iyo limta nino en ibbo e sono jigo. Jomu tafsiru bi istifhamu takririn istifhamu matabitin ki mana yechumin kanjum do wato ko yettata en kuri ko o limti man do e en bo wodani. Jami abi jannatun aljannaji yanharu shofi tajri dukkata min tahti ales maji lilladina liwodani ben ittakawlin tida shirka keferaku nako kuraka ko limtino kenyako aljannaji di shofi dukkata les mudum iwodani hunde Allah. Jomu tafsiru wi inda rabbi do khabarun مبتدأه جنات للذين اتقوا من دو عند ربهم وهي مبتدأه جنات وجو جنات دو وني مبتدأ يوم الله خبر كدي كانوا وهي بأنهار شوفي تجري دقة من تحت الاسمادي خالدين لحضرنا بدوماكي مقدرين حضرنا للخلود بدوماكي في حال الجنة amma idha dakhalu an tayyib nasti al janna man to be nasti bo be duman der al janna man wala hala wurta go kam to nasta no wurta da se en wiya hajjota al janna di man do nema al janna man ti bidai amma to nasti duman ha abada wurta ta ko wurta da na mawi mukaddarina alquluda fiha idha dakhaluha eto ebe nasi aljanna man owi wa aswajun mudahharatun owi wa aswajun wodi teri dade bo mudahharatun sena be min alhaibi goy hayna wa gairihi betana hayla fu mimma yustazaru ko yidinte ibbe ko yidinte kampa wala hal tanama ay jota hayla man do
Lo der min man ustaz zaruman bo jiddin je. Jota ro le man fu be la hala hayla kam. Tohe ko toni ko de dere seri man ta. Hayla ji man do bo jete jete hibbe en wolo hala janna tunde hayla on ne ko jiddin je. Hanji wadi de bo hayla ta ko to nasi al janna. Hayla man do jede ban no modi be lim chanta en hayla wato haibu man do do mari inde fere fere ko watta sappo tawon hali inde man do de fu hayro be man do be anda inde man ngam gorko ga wata ada do roobe kambe be anda ko ngam dinaji mabbe do do roobe bo roobe mabbe anda andina be do ara ni wodi haibu man wodi namsu wodi bahiko wodi ibaru wodi isaru wodi darasu wodi araku wodi fara den wodi damsu nane ka damsu musamabuno den damsu damsu den nifasu inoyo kodo padu ibe hayla on nase haibu tan toyo tawi a haibu oya do moni hayla وتاوى بهيكو وبيانا دو هيا وجاليون وتاوى دامسو لم يتمسهن انس قبل ولا جان وبيانا جيو تكيون وبيانا اكبارو رمولي كيوشي انوغا ايسارو نون وبيانا دراسو ولقيتنا دمانا وبيانا عراكو وبيانا فراء وبيانا دامسو وبيانا نفاسو نفاسو كم وبيانا نوكانوغانا دو اسكونا كلم تيكو كاكو دي هاي لامانا o anda do man den wato al ada hayla do allah yufidum ala banati adama do bibbe annabi adam roobe ka fu ngam daga nyende hawa o yari no annabi adam ha hala lecci o nyamaki ne o nyamiki o boggi der aljanna man allah wi mo jotta bo min adogata na o wiya a wato allah mi wadani ma aybe kan woni mi doggata certi mo ma mina nata moy yari ma ton o wi hawawu ngam man allah wi daga hande musanan hawawu hakilo wasan mo safiha daga hande o redan mo be koydum o danya be koydum to daga hande o redan nyende debbo hoyi redu ni shikenan lawlaydi nastimo o redulan be chakum o danyira be chakum ha o nyebba maalengo daga hande allah wi mi hoftan hayla bo do ma ko kala le wufu iya wurta ma ko to to be hebi yu gaman wato qawlul babi wa qawlun nabiy sallallahu alaihi wasallam khairu ashmalu annabi dubi awwalu ma ursila al haybu ala banati adam hayla ka yoftama do bidde annabi adam roobe fu na bana yoga mo jibbe fere wi imam bukhari wi da ko ngal annabi jo den ko do wi awwalu ma ursila al haybu ala bani israila wa ro bani israila kam be arti hayrugo bukhari wi ko ngal annabi jo ashman kuri mo ko hayla do yofta ma do bidde annabi adam roobe ka fu ngam man dingel to hayel wadi dubi jenai iya wurta ningel be ceki dum hayla na ko na hayla dum hayla tan wala mo de fere to re no suma ko o e ko fu ino e kutu go suma wadi dubi jenai o yi al ada wurta nimo haro be fu di sebugo to dum hayla man o timmina suma ima ko de borode suma indena da fe animo na o yaran nyande do hayla taman to nyande al adaman timmi o seni fu to o fuddu da sumu go so fuddu ta anniya anniya wadi no aran go kadari bayro no o fuddu ta anniya den daga to bi tenai hayo go dubi wato chakkan e joni padde bo har a wa hayla daga chakkan e joni hayo go chakkan e jedidi to do bo to hayli da jama roɓe dum hayla na ko na hayla
to rewɓe wiɗum hayla ngam debbo mon ndungu capanɗe joyi yahugo yesso haylugo mako ɗo saɗi dole on toko hayli se ɓe ƴamta roɓe ko wurtanimo ɗo kadi malade no kona alada toɓe wiɗum alada cikenan toɓe wina alada cikenan amma to debbo awaɗi duuɓi capanɗe jeɗiɗi ɗo kao sendiri ɗi alada ma wakkati man kam o haylatako to allah fonde be sawaba hala hayla wato modi ɓe arti wolwi ko safi ala hayla man ɓe waɗi kongoli mi tammayni jotta ɗo woodi mo lutti ha ɓe haylata woɓe ma woodi mo lutti anda hayla kam anda kempe nda kerolal adaman wato nda no fuɗɗirta to o keso nda to o wowi waɗugo nda muhtalifa nda oɗo o wata lada mako ɗo lowra o hayla hande o haylata jango nda oɗo mo mayisa oɗo mo laffa nda oɗo mo mayyasa oɗo mo mayisa tum o senditiɗo al adaman be wato istihala to wari nasti o andi to yiyam istihala o wondi be mako o andi to al adaman ɗum haylaman ma o andi ɗo ka panmodi ɓe timmini bayani dow majum jotta enen ka bayani en ɓeddata ni jannatu ɗo kadi min tati al anharu anharu sofi kadiri doggata min tati ha les aljannaji go mogaldarinal koloda hoddiranaɓe dumaji fiha aljanna allah naaɓe en aljanna allah dumnoder aljanna ida dakaluha wa aswajum e teriɗɗaɓe muɗa haratum senaɓe roɓe bo ɗo ha aljanna man wato kala goɗɗo goto fof te an roɓe dogo sappo e ɗiɗi ha aljanna man ha riwaya abou hurayra ɗo ɓe waddi ɓe wi ayimo en wato wato ɓe sayibo en waɗan dogu jeetati abkaru en dugu nayi horonayni en temerre dogu sappo e ɗiɗi ɓeroɓe temerre kala gorko fuu te ata ha aljanna man naroɓe sappo e ɗiɗo fa roɓe dugu sappo e ɗiɗi ɓeroɓe temerre to an nder gotel man masalorima ha ton ka dugu sappo e ɗiɗi ate ata ɗo kanjum on wodanima ha aljanna man annabi jo wi hadise aba hurayra haddasana yahya bnu salihin haddasana fulayhun an hilalin an abi yasarin an abi hurayra an nabiyi sallallahu alaihi wasallama qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man amana billahi wa birasulihi wa aqama salata wa ata zakata kana haqqan ala llahi an yudkhilahu ljanna jahada fi sabilillah au jalasa fi ardi allati wulida fiha faqalu ya rasulallah afala nubashiru nnasa qala inna fi ljannati mi'ata darajatin a'addaha llahu lilmujahidina fi sabilillah ma baina darajataini kama baina lsamai walardi faidha sa'altum llaha fasaluhu lfirdaus fainahu awsalu ljanna wa ala ljanna wa ubrahu qala wa fawqahu arshu rahman wa minhu tafajjaru anharu ljanna rawahu lbukhari ha hadise o imam bukhari wi wato o jaɓi hadise on ma yahya bnu salihin yahya bnu salihin jaɓi hadise on man ha wato fulayhu jaɓi hadise on man an hilali mni wato aliyin hilalu jaɓi hadise on anaɗa ibne yasarin aɗawu jaɓi hadise on ha aba hurayra abu hurayra hewtinigol annabijo o wi annabijo sallllahu alayhi wa sallama bi man amana billahi ko moye nuɗɗini allah wa amana billahi o nuɗɗini allah wa bi rasulihi o nuɗɗinolaɗo allah o ɓooshi julde o somini romabana wajibi do allah nadamo aljanna allah nabin aljanna wajibi allah nadamo aljanna annabi jo wi ta goɗɗo tanma way se to goɗɗo yehi kon on tan fa nden heɓata
نسلك الجنة من النبي جوريا وكم جاهد في سبيل الله أو جلس في أرض التي ولد فيها ويهي كل بيو يهي يكا ودنيا ولن درسار ما يا أماني درسار من ها أماني درماري ونستن الجنة من جاهد في سبيل الله أو جلس في أرض التي ولد فيها النبي جو دي إيجي صاحبه مني ببي النبي جو أتشو أمين من سينا صاحبه من نايد وليه منو دين الله بينو لا لبوش جد وسوني ونسن الجنة ويكون بقوي حيف النبي جل يا إن في الجنة مئة درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله لو كان بل جاري من بيود أن يكون بقوي حيف أما تو هاجو لو يكون عمر درجة فير فير ها الجنة تمر أكون درجة بين درجة في جهنم المن تو يتمر hakune daraja be daraja jahangal wato ummu go hado yow go ha asama an yum boy bi du bi du wa sin ko hakune asama be asama o be bi du bi hamsin o be bi a du bi hamsin on jahangal ma do o irum daraja ji man fere fere wo dali wato fere fere wo dali jahi no ko ما بين درجتين كما بين السماء والأرض. أعد الله للمجاهدين في سبيل الله. الله شيء من درجات جدو يهي بكون في سبيل الله. النبي يقول فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس. ترى الله الجنة كم؟ ترى في الجنة فردوس. نعم فإنه أوسط الجنة. الجنة فردوس هو طري الجنة بفسه. Nawe do chaka aljanna ba a aljanna firdausi ka wala ko liye songsi al arshita ngapan awu sa don janna ko uri aljanna di pase sabo wa ala aljanna uri aljanna di do pato bangago urahu gala abu hurayra bibi ri kama annabi jobi wa fawqahu arshu rahman to aljanna firdausi al arshi uri do aljanna firdausi wa minhu tafajjam أنهار الجنة شوفي الجنة نين دو باك ها الجنة فردوس من إلى ذلك إمام بخاري حدثنا الهميدي حدثنا سفيان حدثنا أبو الزناد عن عارج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر إن شئتم فاقرأوا فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين حديث القدسي يقول أن النبي جوى اللدويا أعددت لعباد الصالحين مشريا لجاب أمثالهم ما لا عين رأت ومشريا لإلو يترفوا من أي يقولون ولا أذن سمعت نفر من أي نهم ولا خطر على قلب بشر يا دما دفوم اي ديتا نوما واي او هفتي جوتا هانو ماكو كو هيمبي الجنه وانتي ايغو تدونجي كوين نكو دوتا نون نوما هفتا كوين الجنه وانتي ايغو بلوم ريتو نومي ها وقتي وقتي مان او هفتي مو دو ان اوماي دام وندو ان بان ميدن ان هيتان مي نانا بيلوم كو الجنه نانا تا ان باسي ان مايا غام بيلوم مان gamal ko alla shiri ne al janna do yidere me nayi golo furuna nayi kambe ko me dai no mo hefta gamman kali wadi an nabi jori shi tum fakrao fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati ayun yonki fota yonta ko alla yonkina yonki man hato do yonki yonta ta ko cheto hi be nasi al janna man tanta wa alla nabi al janna bukhari bi حدثنا محمد بن مقاتل اخبرنا عبد الله اخبرنا معمر وجدي ابي سلمان ها محمد بن مقاتل وجدي ابي سلمان كان بوها عبد الله بن مبارك ابن تودي عبد الله بن مبلن مبارك ولي اخبرنا معمر راشد البصري يجي امين
وجمع حديث عن حمام بن منبه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال جمع حديث عن النبي أن النبي أول الزمرة تلز الجنة سورتهم على سورة ليلة القدر ليلة البدر أول الزمرة نبي على أرم جمال نستر الجنة سورتهم سورة من دماء على سورة ليلة البدر وتؤلم مقلو بدو يين بفوم ببنا تلو الوالي نسكوين aran nastore aljanna do banni be yahi nyata be nastore aljanna Allah wadu der arande en nastore aljanna ma den annabi jomi la yaqsubuna fiha wala yamtaqidun wala yatanawadun wa ayatun fiha az-zahab wa amshadun min az-zahab wal-fibbati wa madamirhum al-ulura ولكل واحد منها منهم زوجتان يرى مخ سوقهما من وراء اللهم من الحسن لا اختلاف بينهم وقلوبهم قلب رجل واحد يسبحون بكرة وعشية النبي جويت بنسي الجنة منه لا يبصقون فيها ولا تنح الجنة وتتطاطون ولا يمتخلون الذي تتاكل نمبا ولا جنبا الجنة ولا يبولون البولة ولا شوف سنتها الجنة ولا يتغولون غائل باور ولا هل جنة قد نبي عنده وشارت الموصود وياه ورفق ولي عليه جمعكم إن يامن بيران أما ولا هل غائل ولا هل باور ولا هل شوف نمتن ما جنو ولا إن النبي جوي ورشوه المسك واتو مولينغا باندو مأميرو بولينا انتو قدو نيامي هاي دوسي وولينا قلتو مانتو دو أورا بنا أردي أوري أردي المسك رئوروكي مسكو دو نامسك دنيا فان نبي جوي دو مسكو ان من أمر إلهين مسكو مدوكو الله وآيات فيها الزهب kakon tasaje aljanna rodum kangeri wa amshadu min azadi wal fibati kum watu bicho di kum di gobe safiti tagasa hore mako be wakude mako kum jiman ibbe kangeri beshan wa majaliruhum al ulwa yulbe debe uriyota ha aljanna mando al ulwa ovel hindi ولكل واحد منهم زوجتان كلا بوتو ندي جنة بات مارا رو ايدو لو كهرتا به و بي رو دي بي رو دي دنيارو و بي ا رو دي ايدو اون هرتا به ها الجنه كلا بوتو فو مارا دي باندا لينغال رو دي بي لينجينو رو دي رو كلا بوتو ما بي فو النبي دو بي يورا مخ سوقهما من وراء الله من الحسن kala debbo fufa moyɓe rooɓe aljanna ɗo o ɓornan limse ko waɗata wato capanɗe jeeɗiɗi woɓɓe mbi ujune capanɗe jeeɗiɗi kala goɗɗo fu ɓornan limse hakkil ɗelmogo limse man ɗo ɗe hattama yiigo laral ɓandu maɓɓe limse man ɓe hattama yiigo ko woni hadeji maɓɓe a yiyan keña maɓɓe ko a yiyan fofuji maɓɓe a yiyan ko ɗumen goye ɗelmuki limse ɓe ɗelmuki laral ma kaju annabi yo yura mukhsuki adima lise de borni man do to goddo dari do laara mbosam no doggirta ha korlal kala debbo moy be wurda ni do fu ni wala illahi kusel ka o gida ma ko man salan get ha ya halara mbosam dogga ha der wato iye bandu ma ko min al husni go wodo kitan na honde fere la tilafa bainahum wala lura ko hakko ne mi aljanna hande ne luri ha wala mo qalbuhum wa qulubuhum qalbu rajulin wahid erde mabbe be pat dum erde gorko boto ko gorko boto dum mata kanyum be pat e dum mata usabbihuna allaha bukratan wa ashiya
wato ɓe ɗo longine tasbihu man, ɓe longine na ɓe yinan ɗum, ɓe longine tasbihu tan, woɓɓe wiyaɓe numan ɗum on tan sennugu Allah man, gabbuɗe ka timmi ha to se ɓe longine sennuki Allah fajira ɓe kiki ɗe. To aljanna man ɗo, Abou Hourayra filli hadise on, annabijo ƴamama no aljanna ɗo ka wayi. Annabijo wi mahol aljanna ɗo, mahol firiji aljanna man ɗo be labinatu zahabin, mahol mai mahira labinatu zahabin wa labinatu fibbatin wa miladuha miskul asfar. Annabijo wi bologje ɓe mahiri aljanna man ɗo, bologje man igoye kangeri be shadi, wa miladuha wato leddi ɓe wallinta ko e mbiya siminti ɓe wallinta hakkunde bulogre be bulogre ha aljanna man ɗo, wa miladu ha leddi man ɗo minal miskil asfar, igoye almisiku misikri urori, wa hasba'uha korka e aljanna minal lu'lu'i wa yaquti, korka e aljanna igoye lu'lu'uri be yaquturi, wa turabuha bulbulji aljanna man ɗo ɓe ƴami annabijo, woɓɓe wi ibnu sayyadin ƴami mo o wi darmakatun baybaun, darmakatun baybaun ɗo ɗum misi wato kurori daneri car igguni iggoye kurori almisicri kayɗon darmaka man. Nden annabijo wi ɗoyɗi wala ha aljanna man, sorra wala ha aljanna, sabtugo goɗɗo sabti hunde kada ko ñamdu kadaru wala ha aljanna man, ñaw wala ha aljanna man, na walla ko ɗum ɗo metum wala ha aljanna man, kulol wala ha aljanna, goɗɗo taƴi gitte hunde hande kada pat wala ha aljanna man. Ne'ma tan jemma benange. Nden yimɓe nasti nder aljanna go joɗi nder aljanna man, jotta kam yakkuru ahlu ljannati ljannata wa ahlu nnari nnara, yimɓe yite ɗo nder hiite, yimɓe aljanna ko ɗo nder aljanna, Allah waɗo nder nastoɓe aljanna. Ton man muslim filli hadise on, o wi ishaqu ibnu ibrahima, o jaɓingol ha shekujo mako ishaqu ibnu ibrahima, ishaqu ibnu ibrahima muslim wi bewo abdumnu humaydin ɓe pat ɗum shekuel maɓɓe, amma wa lafzu li ishaqa, lafzu hadise on no ishaqa mari lafzu man. Akbarana abdurrazzaq qala qala lfawri haddasana abu ishaqa anda langarra haddasahu an abi said alkudri an abi hurayra an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ɓawo en nasti aljanna ko en tabi nder aljanna en joɗi, annabijo wi nadamu nadin moddo se nodda nder aljanna man, noddago man ɗo ɗu deƴƴitina ɓerɗe kala wonɓe nder aljanna pat ɓe faama, jotta kam ɓe nasti aljanna nda ko wodani ɗe. Noddo wo man ɗo to noddan o wiya innalakum anda se hofa la tasnamo abada, innalakum anda se hofa la tasnamo abada wa innalakum an tahyu fala tamutu abada wa innalakum an tashibu fala taharamu abada wa innalakum fa innalakum an tanamu fala tabtaisu abada. Innalan nadamu nadin noddino noddan ha aljanna man, o wiya innalakum an tasibu fala tasnamu abada, Allah wi jotta kam o yerdani en en yamɗa ha nder aljanna ɗo, fala tasnamu abadan ha abada on ñawatako, wa innalakum an tahyau fala tamutu abada, jotta Allah wi o yerdani en fahin ha nder aljanna bo en yeeɗa en mayata ha abada, wa innalakum an tashibbu fala tahramu abadan, o wi o yerdani en an tashibbu en fayɗa nde nufu en derke en la dara mu on nayiwata ha abada, wa innalakum an tanamuna on nemiɗina ha aljanna ɗo
فلا تبتئسوا ابدا وانت اتاكو جيتي ها ابدا وجوتا تهيب بناني باني ما دو جوتا كاكوموي لأنهم يجي عندي إيدونان ما هدون يا ربيوني يملون تاما يونا هالا هيرا أسي هال جنة كاليوانا كاكو بانو ألا ميدري دي هدون يا ربيوني ميدري هال جنة جوتا دام كوموي هوتنان هورو الأيني هوتنان هورو الأيني المودو هادر الجنة مندو wato annabi dawi to nanga jotta no do no dini no hori mai de wala ha aljanna man do de profere mo ibbo wor alien wato wor alien man do joro be ma ko hakir wodu ki ma ko to o wani fi to nanga allawino wadi malaika de doni ki be ma ta ko ha abada wangitan annabi dawi to nanga do no do joni no da wakka yo wani ta man be pasen to ay maya hakki wo du ti bo de ga ma ko fa wo du ti on o wo yo ha ko di sembe to ngal jan na man yan no mo to nanga mai de wala no to se pa de maya bo re ra fil ya di se won o wi ro de be go ho ru dai mi en man to tangira ma daga poste ma be ro ha wo ki copy daga kof e hawa go kopi no kaza afaran de tagira daga kof e hawa go berde do bo be tagira ma be miskul asfar misku al misri uri daga berde go hawa go dane be tagira ma be amba daga dane hayo go hore tagira ma be kafurul abiya ayo modi e wi korle ma be wolwanaka kopi man be wore mu wolwanaka dawo de mabbe wolwanaka jabuji mabbe pat be wolwai hala mum den gite mabbe noppi mabbe loyle mabbe be kodum be mabbe wolwanka do kam o jidi ni daga les war go kopi daga kopi war go wato dae daga dae man yogo ko e mabbe tan o jidi ni o lutti do be acca ni en nyahe tawani maji ngam annabi do anti timmi no halo wi allawi ko tagani en do gite me rayu gol no bi me ayna lu me ren to ha erbe bi adam accu ma tindi na ne ma di lutu tan hadi wadi o tindi ni en go man tan wati boluti wadi de bonder hol ayni en man bi etelo wato loba lubatu do robe aljanna man be fuma be do haydina wodi kimako lubatu do to wurti hada robe hol aynien hol aynien man be patse be umma be dara hakim bodo kimako be wala be tara mo be filita mo be do lara mo no be bodo be patse to gari de meme balbe mako kala bodo futo wali fiya balbe loba man ya mutuba laki ya leba ka leba tu ando mutuba laki beldum belenga wodanima law ya lamuna dalibuna laki la jaddu huru laye na mbiya tafa wondo worbe dabbi to be irumma do to be andal no irumma do ha aljanna la jaddu da be jidina no hada utuki ma ma be anda do bana ki be wodanima ya leba maktubun annabi dawi do bindi baina ayyani hakkude gite lokwa man do hakkude yitere ndego bende do do bindi man kana yambani lahu man kana yambani an yakuna lahu misli falyamal bi ribai rabbi bani binda hakkude gite lokwa man hakkude yitere ndego bende do ba annabi dawi malaike bindi hakkude gite yitere ndego bende do man kana lahu man kana yambani an yakuna lahu misli kala moyidi mara irum ampat kala moyidi mara irum lubatu man pat to falyamal biriba irabbi o huwa kogal ngal alla yerdata mo tan to ni o huwa kogal ngal alla yerdata mo to lubatu man heman
woy ko gargal Allah yerda da mo bo yo boose o yiya do batu man haa e fere tan go woy wata do windi tan akule yite ma ko man mo yidi heba yo ma ko pat bo ko gargal Allah yida tan haa yiya kaifa den wodi de ko bete do ayna o hande wuro la en man tay ayna o wato ono ya da be ro be jaggan ta mo bo sabai fere mako bubu sabai no ya da dafa be jaggan ta mo be do bubu sabai no be do wutu bu nyamro mako be na ro mako tan to wangi ti akule ro be be jaggan ta mo mando se aina u ka wolwan namay bino do batu ka wolwata mo aina usebia aina al-amiruna bil ma'ruf wa aina an-nahuna bil munkar leba wato aina manuya toy umro de bodi toy hado be kandulu toy umro be kala ko gal bonga futode hande aina man jamata toy hado be kala kandulu fu to umro be kala bodi fu hande lo be wanga daya malo ba ali ado wa bugal bongal ado umra bodi ado hada kalurun bamti jungo ali ada ma haro ha ina wa ratai wa to annabi to bi ha janna man do wodi ma yo don mango wodi an janna man do ha ma yo man do be pat be ha be mofto bi da gam no mo fu do an janna man kala jumbare fu man nyende jumbare go nyamata no mo wono fu jumbare go kala jumbare fu go nyaman ya hi ya mo to tira ha no mo go to ye en mo fi der no mo man do hen do wol do fere to wani se mo fiya gese ne den ko mo yi no wodi ni ay mo den ga nabi yusuf allah ka takala naso al janna fu go darni an nabi adam jikko an nabi do mo ya an nabi ayuba den mo den ga nabi yusuf tempat dan fosa jam ya pun tempat kubur kubur dan rumah tangga di dalam tempat rumah hasil bawalah halah udang kudu bawalah halah ujung dong karena ramu berlepas pun fuan lagi udara mungkin fosa bejuk nama fosa kan bawalah lewai bohuyo hasil bawalah to aina o mansur bi atalamu andi umrah tabo di hadakan lulu pada wamta jumbo mako ande do mi wo tani mo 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 ko yeri nyaani do to hen do wadi fi en halu mo go bo de ngalo himbe wo e no han janna ni do to hen do man do fi de se e den do wo do bo no en wo e no nane kala jum bare fu ke yeri mo man en hoji e bedde bo de ga ha mi be janna go da mo tira ka hande lo mabbe dini wo do ni ase mo mo man en yehi no ha mago en yehi no ha mago kanju wali en bedda ta wodu kima to to nasi al janna go robe jiman mofto tiri be yan be dara ha kom be mayo go to be dari ha mago be jogo tira jude mabbe yata ka mai gide en ka fadde jodi dawo do go dawe do ko da kala ko mara haje pat go do heban ha aljanna man orabe go be jogo tira to be jogo tiri se be pan ma be be yima e wa na hado rabiatu fala nasqadu abada nahnu rabiatu fala nasqadu abada nahnu mughimatu fala nasqadu abada nahnu khalidatu fala namutu abada nahnu naimatu fala naibasu abada nahnu khairatun hisanun habibatun li azwajin kirami Allah Nabi akan berdoa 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 berdoa
e wiya minen ɓe nahano minen arrabiyatu. Ɗo kam nda worɓeji bo pa ko moe no tuuji sogolde mum ɗo waali. Rooɓe huru ayni en ɗo jogotiri ha to ɓeɗo yima, rooɓe ɗo duniyaru kamɓe bo ɓeɗo dari ha ɗo ɓeɗo rena ɓe jaaba huru ayni en man anka ɗo waali. Allahu akbar. Seto gati ɗi wonu ɗona ko ɗo ɗona ko ɗo ɗona kañum waɗi ɓe wiɓe horu ayni man ay ya haaru fi ha ɗarfu gite laara wemba hunnduko maɓɓita goɗɗo waɗa hangi ɗiɗo laara tan hakkil woni na kañum woni horu may wemba e ay. Jotta kam ɓe aljannata horu layni en ka pat yimi ɓe wi kamɓe ɗo kamɓoni yerdi yerdinoɓe ɓe ɓernata ha abada. Kamɓe woni yerdiɓe ɓe ɓernata, nden kamɓe woni jooɗiɓe ɓe eggata, kamɓe woni wato duumotoɓe ɓe mayata ha abada. Kamɓe ɗo ɓe nemini ɓe ɓalli maɓɓe ɗo ɗiggi ɗo ɗelmi ɗo wooɗi ɓalli ɗo yorata ha abada na se to wuji nyebbam. Kañum ɓe wi wa kawa'iba agraban ni Allah tindiniri ɓe tuɓu tuɓu en tota duuɓi en. Jotta kawa'ibu ɗo wato bana piyo ni woni ɓe andi piyo haɗo ko to ɓendiɗo to a memi noyi kamɓe tuɓu tuɓu en man to a memi ɓalli ɗo ɗo ɗiggino noon wane fa yofti en tam yogo ha toon man inchallah. Ɓe wi ha abada ɓalli maɓɓe ɗo yoratako. Ɓe wi nahano minon hurul ayni en hayratun minon woni ɓurɓe min ɓuriroɓe duniyaru ɗo hayratun ɓurɓe hisanun woɓɓe habibatun yinniɓe li aswajin worɓe kiramin cedduɓe ndaɓe ɗo ɓe timmini je maɓɓe ɗo jogi juuɗe roɓe duniyaru bo jaɓanɓe. Nana Aisha fili hadisol man ruroɓe duniyaru bo ɓe wara ɓe jogotira kamɓe bo ɓe wiya nanol musalliyatu wama sallaytunna nanol musalliyatu wala sallaytunna nanol sa'imatu wama sumtunna nanol mutawabbi'atu wama tawabba'tunna nanol mutasaddiqatu wama tasaddaqtunna. Aisha wi wallahi ɓe jaaliɓe en aljanna bo ɓur layni en go ɓe wi minon ɓeɗo ayi kamɓe ɓe jukkiri ɓe dewe minon ɗo minon woni juuli juulinoɓe on meɗi juulugo na minon woni suumi suuminoɓe on meɗi suumuki na minon woni min nangi nanginoɓe min nangi nangini on meɗi nanduki na minon ɗo minon woni hokki hokkinoɓe sadaka min hokki hokkini sadaka on meɗi hokkugo sadaka na ɓeɗo man wala jawabu se worul aynien go ɓelora ɓe jogotira fahin ɓe wiya ɓuba liman kana lana wa kunna lahu ɓuba liman kana lana wa kunna lahu. Aljanna wato belɗum jotta kam belɗum wodani ɓe min laatani belɗum wodani ɓe laatani amin bo jotta kam nda aɗo waali ɓe yimi mangti ɓe yimi mangti ɓe jaali ɓe ɓe jaali ɓe ɓe lori wi belɗum wodani ɓe min laatani belɗum wodani ɓe laatani amin jotta ka se noyi se ummugo yiida ɓe maɓɓe. To goɗɗo ummi o wuppi debbo maako gooto ne yimɓo e rooɓe aljanna go belɗum man fa duuɓi duku saba'in timmatako ha ɓanndu maako. A yi nanenoye mbiddarɗe ka pat fotanno horol ayni en man ɗo ɓe wi rooɓe duniyaru ɓe worɓe duniyaru ka pat darɗe maɓɓe fotan duuɓi maɓɓe fotan amma horol ayni en kamɓeɓe no ɓe tagira feere feere woɓɓe famarɓe woɓɓe mawɓe amma to a wari de ndeno a wayi fuu ko a yotti a fotan nde maako to pamaru ma so o juuta o fota ɓe ma a wubba mo ɗum waɗa ka hebbotiriki wubbotiriki to a wubbimo o wubbima on jogotiri on ɗiɗɗotiri duuɓi duɓo saba'in belɗum man timmatako aɗum nana ɗum ha ɓandu ma ɗum ɗo fiya
Allahu akbar ka gote on habita ko re mubi duku saba in upande wore ye ko ta pan pelu man fa se go do yani annabi jo sallallahu alaihi wasallam do ta usani annabi jo am roobe do no be do ni ni roobe dubu sappo e didi kala goddo fu bangata ha riwaya to wawul ayni en temerre ha riwaya to wal kulli wahidin minhum zawjatani wa bukhu su'i ahadihima min wara'il lahabi min al-husni roobe dido be ha adiso letido a ho adido man roobe ho a roobe saba'in be tankala ma bebe do man alora heba aina'u goto to nini anoder kobro be godi anoder hado be tannudu be roobe ho a luuba be hokkama aina'u e mi fere mako roobe dubu saba'in jangantamo be roobe ho a luuba go to ni anoder be ovino man kana yambagi an yakuna lahu misli falyamal bi riba rabbi wa rabbi ko patte ho be hauta nama ase buri do ko sapo di be robe chenere go alla barki di robe ti do ha dunya ro kambe buri dudu ko ha aljanna kambe buri dudu ko alla hoyno hayte man kambe buri dudu ko gor ko sey tan yan nabi do usel ya rasulullah jot takam robe aljanna do min halan ha wubuki e ba awi to goddo wubbi to debbo mon do dubi dubu saba in be do man ti mata do na ko wodi hunde fere ko goddo yida be ma be kan wonu fada ha wuba wuba tanna annabi do wi wai wa to goddo yida be robe do bi zakari bi zakari fa obi بذكر لا يمل وشهوة لا تنقلع دهما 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 أريد أريد أن هارتاك أو بكتان كم أريد أن بدأ بهم بذكر لا يمل بذكر ذكر من سبتتا نها دنيا رسيبه يا جيدي سيموتر موني موني فدولا tondo nonnon kala goddo goto fu alla annabi do wi alla hokka mo sembe worbe temere kanyu kala goddo fu mari fa kanyu wali annabi do wi zakarillahi yamal zakari wan saftata ha to ka hande somi ha berni feri wala shuno chawa ko taata o ri dahaman dahaman goddo nanan dahaman do bato to alari ngarago hadis mo o wi ha to dahaman do wato beldum man bunyan bunyuki satri kan man nabi wi dahman bunyuki dahman bunyuki dahma adunyuki satri ni ma o mai dile ta wala hala janabako ala wai hande ayidi be mako a aya ha yi wa janaba kaza kaza dun do kadum pat ma jukungwana annabi yo sallallahu alaihi wa sallam wa bi inna lillahi 99 isman mi'atan ghayra wahida man asaha dakhala aljanna wala bari inde wa to chapan e jenai ko moy dursi inde man wa bi dakhala aljanna wa to muslim wa to at-tirmidhi fil hadith man lari be dimbiyam be sappiyam wakkati wadi en moyta isnadu man wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alqudusu assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu algafaru algaharu alwahabu arrazzaqu alfatahu alalimu alqabidu البازل الخافق الرافع المؤز المذل السميع البصير الحكم العدل اللئيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الرئيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي الولي الحميد
الولي الحميد المبصي المبدل المؤيد المبيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المكبر المقدم المؤخر الاول الظاهر البائن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصد الجامع الغني الغني المغني المانع البر النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد والصفو. الله بيستو جم الله فورو بند الله بيستو فسا الله بيستو بصيراج الله بركي الزريا جم بركة النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله مودي بسيني سيني سيني يا بيا الجنة وروحي إن دم بند الجنة وما جه وبو الجنة تو الله هو الله وان إن بند الجنة وبيا الجنة من الجنة ما جه سيني جاي we wodi kawta la min fere yuna la min fere je min wodi ko dem de min me ngura do yiye min do tola kadi dum wala na min do Allah hokko min ni do yiman usta sekka be me raale min te bagge la min dafa il fo ander je majero sani dum wala min ha do Allah umun himaji amin man da min heba min boge la min dum batta na biyo yiye ti mo ko alhamdulillah jandira be min mino te hawri ha do hande en mabban jangirde meden insha Allah ngam jangal modi bo la yaru mo jamo ko na sara ko jangal wartu mo jamo tawta en jam insha Allah en wadan jawabuji sedda din yow ko tati de ko en torabe mo dana en wadan en do'aji insha Allah en fuddiran be jawabuji ma wala wonna bo wakati en fuddiran be jawabu Dr. Ali Abubakar Abba Olo Hadro Gwoton Dere Moti Deme Tetube Dere Diman Yemen O Mwana Nain Kwa Allah Hudiri O Mwana Nain Jemma Lelo Hidego Insha Allah Lamin Yemen Salatu wassalamu ala sayyidina wa ala ala muhammadin Amma biya kumiyyil wa sallamata lillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam رضي الله عن التابعين تابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله إن جت الله حقيقة الله بارك في مولى بتانو الله بيتفقه الله دوبي في ما بعلت من أزيليا حقيقة الله هو كي بارك ما بحقيقة أنا لو حقيقة nagal hadis itu untuk ini oh ini apa ada maji mana ni coba bagi hebi yure iu akan mengumumkan ini pada hadis itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah bagi dan Allah dukung terima ko ha society juga. Malah keluar dari dia hakikat say kami fora tak kira hebi ni himpe patu mutlak pici lagi ke himpe nara jual jam aku dah mutu lagi. Allah bagi dem aku mau dibuzam ko. Allah bagi dem komiti hak kini muka tafsir rumahku mana komiti dia buka rai mako. Oh ini betul dengan tafsir rumah yakti nak rumah ani yakti pat. To Allah baki din be lagi ka kuma Allah yobudum ko buri de dey himma ko wali ko buri de dey bodde muru Allah hokku ko me bardari ado maju nen fugaraare ma ko Allah baki din ma Allah bo hakika te tokka lawol ma ko kango bo makki tana e dambu ne andal ma ko makki tana be be nasta Allah baki din salamu alaykum wa rahmatullahi and on the be chairman me in chairwa Muslim Council Adamawa State hesi amkini o yili no en haddo wakati man en sulki mo en wito to heba ki useni o waro yali la hande to o noti sulga ume en o wali man en hokkan mo an koma
duran medina ke waɗannan kalimaji ɗi fatan alheri. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بندر أبي جمع المسلمين كيف أمرون سيدنا أبو دين الإسلام السلام عليكم أجيدا إن جئت الله نجيبه benanta ndiye ɗungoen yettinen wakkati yonta e ɗo nder sumaje e ɗo nder lewru ramadana inchallahu daga hande o en nastan sappoje ragareje en keɗiti tafsiru o ko ɗuuɗa bana bando secrétaire muslim council wilalay heske ñamamin ɗon ɗo min gaddi ziyara maka suudi ziyara ɗo bo gam sattinki anihin derdiragu be hebbo fanfantiral hakkude ummatore julɓe bana ko docta wolwata haalaman jotta ɗo en ɗo gueɗa dede ko en faami ha janguirde meɗen haaɗo ɓenanti ɗuɗɓe nokkuje tafsiruji fuu en kuutinanan be man en beddan bo hawtugo hoore ngam wakkati en jonta ngel en goni nder muɗum ɗo en woodi haaji hawtugo hoore ɗo naa be wanño min yettima masine moji bo benanta wallimede a wallitita ummatore haa ɗo benanta famtugo ani jina muɗumen alawartira hayru min ɗo yetta comité ɗe ɓenanta comité tafsiru ɓe siri ɗo ɗo ɓekkala komoje fuu mo walliti ngam laara tafsiru ɗo heɓi nasarako fuu allah wartirmo hayru alayo komoye ɓenanta aljanna to dawsi e panmo moɗi ɓe bo min getti on ɓenanta ɗuɗumaji ko hokkata ha pelle feere feere allah yaafo hen renu hen rena hen sudani nasiri subhanakallahumma bihamdi inchallah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu aleykum. ɓawo jawabu ɗum chama muslim council additta hande moftorde men ɓen ɗo yimɓe kono meɗen tedduɗo ardiɗo lesdi meɗen donko cika soro adamawa hakimi meɗen joola alhaji mouhamad aboubacr mouhamad ahmad moustapha to kanko ma en toranmo ko waɗan en ɗiɗi kalimaji ɗi ɓe booyi waɗango en kalimaji maɓɓe ɗi ardiɓe lesdi to timmini kadi inchallahu se en nasta do'aji. bisimillahi rahmani rahim alhamdulillah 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 yettore tagani jagirawo donc to bawɗe mako to yerbe mako o hawri en hikka bo hamnoto zangi wonna en tafsiriji mako ko allah di yo hoore mako haddantere mako accude annabijo ji kanjo on hadise to alhamdulillah en weyta allahɗo akomo jimo zango ciaman gojim kansel moɗi ɓe tettuɓe ɓe yaltiri hakko tukaraɓe mawɓe e famarɓe luttuɓe bandiraɓe julɓe assalamu aleykum. to alhamdulillah kulloni kami masitita e hundu allah ɗum nona manɓe enen ɓe yeccamin waɗi enen ɓe yeccamin iga ko allah bi ko allah bi jogi en ɗo nana en hundu allah wallahi wallahi ɓene jamia o nangata mi kanje en hulata ba ta en tokkutomi nder duniya e yaa en majja laawo wakkati o koto laɓi laɓi adamaji ɗum o laarata nako gawaare sa gawata ɗum tan ɗo dina waɗi wiyata ɗum ɗo gogam o anda wakkati o mayata ɗum jotta a sendira goɗɗo ɓe dona jango o maayi waɗto o gawaro e pane goro numa ɗum kanjono gati en hula allah kan wonam andi wakkati mum sey allah mo tan andi en ɗonan mboɗiɓe ɗo allah waddiɓe hayo
caɓin nda ko annabi nda ko annabijo annabi amma fo wakkati feere ene ɓiɓɓe adama ɓerde o warta ndi nda ko wani ko en haddu kad en wawta ɓerɗeji meɗen ɗo fa en numa fa ni ɓe wasata wartama diga ancien haali ma fa jarlawo tagine ɗo ba en mbaw en wara en rewa ha duniyaru amma en wara gasta babuji feere en ho ko hoosamunde mako ko kanko jeo wakkati hoosi pat sike timmi on ɗo ko mbima a wara waɗa ɗo awa ey aɗa sumɗin duniya jew a yeccan bo kanjum on ɓe wiyata ɗende jarlawo nanggata men en hontiranerade ma allah hadduie kam jarlawo ko konde ko accite a waɗa ko ayi seyyelde o nanggata ma waran bo en ɗo laara ko ɗo feɗɗa jarlawo ko ɓolla men ɗi saaji ma ko ni ɓagani ha dow caka meɗe manni amma wola sam yadama fa asbitiji ɓe ha nder ci eji meɗen allah hokkuto e jam maɓɓe to naaji wantugoji adal on bo allah fof yontugo iman ini pitinaji en gontirɗo allah basta ɓen ɗo ɓiɓɓe meɗen ɓe yata fo effort ɓe naftira be maɓɓe ha dow meen ko fayi jagorawo hanndu tuɓe ɓe accat saɗirmaji en gontirɗo ya allah allah hoynuno en basta ɓen gam ɗoɗeji feere koye wonti mawa allah ɓettani jango allah ɓettani nasaraku allah fooɓi bande eyyi kala nde en jaali haɗɗo banni en ɗaɓɓitimo fo oɗo wara e alira o jooɗa ɓe men o waɗana en ɗiri jawaji kuji banni ɗo ɗum ceeñi ɗum masine en limandira hakime en mariaji adamawaro e na kala hakime fo na ɗaɓɓita toon kode a heɓa ɗum hayrino kuje ɗo amma yiddema ko dina ɓe yidde yaago yaarugo leddi ma ko yesso kode a teɓɗum a heɓan mo to allah barkini e umriyam yettina yettore fa koye yimɓe seɗɗa ni yimɓe seɗɗa man ɓe limti waɗi kombireɗu tasbirgol kam amma semi ɗan waɗi moulahas moulahas mbaɗi samari ɓuuray ko yimɓe koni safiɓe ɓe jeeɗuɗo kon jeɗato ni luttiɓe pastori ha les maɓɓe gam laarugo jema jengiel fotaen binta ɗum fo majum to haqiqa centre for islamique ɗi laytemen lesaɗumen professeur cheu ɓiya ɓe yettina yettore maɓɓe musamman yaago kanko moodi bo meɗen modi bo maru zango modiga ko ɗum fuɗɗi janguirɗe ɗo ɓe tafsir uji ɗo toyimo o nooti oɗo humtana en haaji bo ha warugo hande o men ɗaysomugo ko ñalawmare woore jahangal to juuti a tawa woɓɓe feere soma he ɗo woɓɓe feere soma he ɗo ñande go ɗum fitta ñande go amma kanko ɓe hoore makko me ɗaysomugo ko ñalawmare ɓe bandu to allah barkiɗin allah ɓeftan mo jamu e tutal balɗe allah barkiɗin suriyaji mako allah ɓeddan mo fasaha ɓesdan mo basira ɓesdan mo andal nafowa ngal nafane ngal nafa ummatore nabi sallah ah sallam moni komin yetti allah barki ɗum mi yetti wala kalimolngol min wiyata ngol yettugo seni min ɗo tara jawmiroɓe hoore mum yettana amin moɗon allah barki ɗum ɓawa ɗum centre for islamique enlightenment ɓe yetta luttuɗum derɗiraɓe wonɓe les comitiji feere feere kusan guda nayyi ha dogginta jangguirde ɗo comitiji man ɗiɗon en ɗo andiɗi ɗiɗo huwana en jemma ɓe nage gam laarugo jangguirɓe ɗo ɓe tafsiru ɗo yehi ta heɓa masala to alhamdulillahi allah barkini ɓe kala mowoni nder comiti man fo allah barkini allah yoɓu ɗum ko moye ɗo andi ko ɓe watta allah ɗo andi allah yoɓuɓe allah barkini ɓawa noon woodi waroɓe ɗiga yaasi wara walla kala nde en tori en ɗaɓɓiti wallinde fuu ɗum ɗo walla en pat en ɗo andi wakkati en fuɗɗino amma jonta kusan laspikaji ɗo gabaɓe comitiji ɗo on mbari nadaje haya ko nguwaɗi en jaɓanno ɗo ba allah barki ɗum posoɓe jangguirɗe ɗo ɓe waɗa ha radio ji ha télévision ji ɓeɗo yettina to allah barki ɗi wona ko en wiyata ɓe ɗuɓɓe walliti masine ɗuɓɓe walliti ha irin ɗo amma musamman en ɗonan goto ko ɗiɗo ko tato gam labudde goɗɗo waɗanima kam a wawata golway man ma waɗe muñal yaafe mi wino jonata inɗe man ɗuuɗi to amma bana awra adamawa be piye mako be alayja oro turaki labudda ɓe romin ƴona inɗe maɓɓe musamman a harka tafsiru ɗo ɗum ɓe waɗi hikka ha radio ji ɓe ha télévision ji allah barke allah ɗuɗɗindiri maɓɓe a nder ummatore nabiu sallallah alih w sallam nonnoon yaaliroɓe tafsiru ɗo kullum musamman bana kanko ha kimi meɗen cika soro adamawa e luttuɗum derɓiraɓe musamman modiɓe meɗen bana modi ko siddiki bidda baya cheu alaji a malam kala ndi a wari haɗɗo fo a tawan ɓe ko nde ɓe ardete wargo ko nde a artan ɓe wotugo to ɗo lallay ɗum
ko sembinne jokki Allah barkidina na barkidin mabbe be kala mo lutiri yaade ta to pamo yoni no be ben pat annabi yoni sallallahu alaihi wasallam man en dotora mo ko wata ardiji men ba e hande do man Allah hande Allah do be be dasa en teji modi Allah bezdan be nasaraku Allah lafi berde mabbe be wadane en adila ku ardiji men ba e diga halis do ha yotta ku to be fuma be Allah tini do barkidin بسم الله جوانا سبحانه وبيتو أشكر إلى مولاي ما أجد وبيت يا أمالي في كل نائبة ومن عليه لك الشكر يا جند أشكر إليك أمورا أنت تعلمها وما لي لا هم يا صبر ولا جرد وقد مدت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد فلا تردنها يا رب خائبة فبارج لك يروي كل ما يرد اللهم اجعل ما شاء موفقا لما تشاء كي لا يصير ما شاء مخالفا لما تشاء ومن لنا حتى اشاء خلاف ما الله يشاء ولو زاد العبد وشاء ما كان الا ما تشاء فاضرب بنا فيما تشاء وما تشاءون الا ان شاء الله يا رب العالمين يا هو يا من لا اله الا هو الا هو اللهم انت امرتنا بدعائك ووعدتنا باجابتك وقد دعوناك كما امرتنا فاجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء لا إله إلا أنت إيدنا بكل ما سألنا Alkol. Ne de? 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 Ne